Nyande fo yibe Burkina ina ɓeydo hewdi ngam nadde Mali e ɓe dogi janguji kuliyankoɓe walla janguji kunu leydi ndi ɓe yimɓe arɓe molade jottoto koye gonka sattuko no fewi Madi Kine goto e Burkinaɓe arɓe molade. En tout cas, bon, certaines situations très dangereuses. Ko ɗum hunde hulɓinide sanni koko betti min no fewi min jooɗi tan haɓe jani e dow amen yimɓe fof nana doga ɓe sabu hay hunde ko neɗɗo ina heptinira ɓe ala e mabɓe minen e koye amen ɗo e koro ko e caɗele mawɗe min guuri gila e ndiyam jarateɗam ha e cafaji ko wayno paracetamol e ko nandi hen. Le médicament comme le paracétamol. Yimɓe arɓe molade e nder wuro Koro ɓurti diwan o no fewi ɗum addi koɗki sattuko gila e nguura ha e koɗorle e wiidi cukko maire wuro Koro ko ɓe arɓe molade cukli ko ina heewi Issa Sagara. Ngurna maɓɓe hina satti no fewi sabu wuro Koro naati jogade kattanɗe jaɓɓade mawliɓe hewɓe won hen ina garda e koyɗe e saretiji walla motoji won hen keeɓi ƴettade Koro won hen ko e lawol ha joni ɓe goni won hen koto Kiri won hen koto Jom Konkonon Minta Sogu Gakou woɓɓe ina jokki fewde bankase. Ardiɓe diwanuji ɗi kamen hoɗɓe e majji ha eni e pelle balloje hono no HCR walla Médecins Sans Frontières nana nden ngam wawde wallude ɓe arɓe molade e koɗorle ñamdu yardu e cafe